Bowal ganni rendo pinale nesu en garti e nder ndeɗo tongode sere rendude e Sénégal Afrique rendo ɓaleri fof sunare sabu basugol gotal e jagge mum ñande nogas e nayyi satambara 2024 ko gongo neɗɗo wonɗo tolnoto ala leñol neɗɗo wonɗo tolnoto ala hinde neɗɗo wonɗo tolnoto ni wona ɓinguel leydi gotiri o jaaɗo ko ɓiɗɗo aduna ko ɓiɗɗo Afrique mo daranino guila e cukagu mum ko gongo o wuuri duuɓi temedere e duuɓi tati duuɓi temedere e duuɓi tati ɗi ngala ayiba ɗi jiyaka ella saabu darde nde o dari daranade leydi Sénégal daranade Afrique kono kadi daranade nguru ɓalew omo kalaten waɗi gollal timmugal e nder Afrique gollimo hakke bawɗe mum kono kadi holliri hoore mum e nder darde nde darani am ko gongo hono no kala ɓiɓɓe Sénégal no gadori wadde on nannama alqur'ana gila law kono caggal mum o wattidi koye janggoyde demgal Faransi o nafi kadi gila law o woni hoodere labtude saabu koye duuɓi makko 16 o naati koninkagu e on saaha noon gonɗen koye jimadi hedde kitale capanɗe nayyi 1940 e on ɗon saaha o naati e konu saabu gonnoɗen koye wolde aduniyankore ɗimmen hayso tawi o duumaki hen o yalti kono kadi o ruttiti hen lawol ɗimmol saabu o hefti hoore makko e lawol gadanol e 1940 o rutti waddere engagé 1943 ko adinde omo woppo walla omo yaltoto e 1945 oɗo mo kaleten gurdam mum caggal ɗum dañi damal e nder leydi France ha wawi janggoyde toon janggi toon gande towde ɓuuri tengtude ko abbiti e coñci ha Allah waɗi ɗum ni naati duɗal bitegal Sorbonne ngal anduɓe parunortono yaltude mum walla jeeyede mum e on ɗon saaha oɗo gorko mo kalaten ko ɓiɗɗo Sénégal kono ko ɓiɗɗo Afrique ɓiɗɗo Afrique guila ina woni e cukagu mum e cagatagal mum saabu komo woni étudiant o jeeya e dariɓe gam sosde nden ɗon fedde nde ganduɗa nde ko daranide étudiant ji janggannoɓe toon to leydi France taw noon ko daranade ɗumen taw ko étudiant ji ɓaale oɗo mo kaleten gurdam mum yi aduna ko ñande nogas lewru mars e hitande 1990 jagol makko hande e wendogo nogas e nayyi satambara 2024 woni basal leydi Sénégal fof ma mbiyani hay weeyo ngo holliri maale mum saabu daranade mbo nguru ɓalew addanimo gaga tan ko jangguno to banggue coñci yarude kadi to banggue dartol woni tarih ha e werto leydi woni ko wiyete géographie ɗum ni addanimo tumo nde o fuɗɗoto gollade o adi ko wonde jangguinowo kono o adi yaade koto lycée mo Rosso Mauritanie e on ɗon saaha eɗen gandi to banggue laamu jimani ndi ko gotiri wonno
hakkunde Mauritanie e Sénégal. caggal nde ummi toon kadi o yeehi e nder nokkuji goɗɗi taw ɗin ɗon nokkuji kadi dañimo toon ko dusde ɗowde ha e hirjinde gueɗe gabbeteɗi ko faati e jangde ɗum nayimo e ko ina abbo e nder diwanuji tati e nder leydi Sénégal. oɗo mbo kalten hono Amadou Moutar Mbow caggal nde heeɓi licence mum to Sorbonne holliri ko pellital ngal jogui e fimde nde jogui ɓuuri tengtude e hollirde gonko ɓaleɓe ha e Afrique naaɓe godangal mumen e timmal mumen hollira ɗum e nder leydi France. ko gonga ni kanko e hoore makko o ardima fedde étudiant ji Afrique naaɓe toon to Paris o jeeya kadi e darnuɓe hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyyi kawtal étudiant ji Afrique ɓaleɓe toon to leydi France. nden fedde ko kanko wonno koolaɗo kuuɓal mum tawa kadi ina tawe hen Afrique naaɓe hewɓe guila e leydi Guinée ha e leydi Niger. caggal ɗum kadi o dari ngam darnude fedde hujjinantoɓe étudiant ji wonɓe toon. ɗum ɗon kadi ko ngam darade e haɓade beele Afrique ene heeɓa jeytare mum taw kadi ko jeytare e maale gotal. gaga darademo to banggue étudiant ji to Amadou Moutar Mbow darima e on ɗon saaha kadi walla holliri hoore mum to banggue darde e nder golle e nder administration wonande leydi Sénégal ha ni e leydi Mauritanie. no mbirunoɗen ni o jangguini collège Rosso Mauritanie wonno tuggi 1951 ha 1953. caggal ɗum darna service goto toppittoɗo ko fate jangde lesere e nder leydi Sénégal. ɗum ni woni sababu haw yeehi won nokkuji ko wayno Dar Mousti, ko wayno Badiana, ko wayno Sénodébou, Gaya e ko nandi hen. professeur gandaɗo to banggue dartol e to banggue werto leydi ha e 1966 o jangguini kadi to lycée Faidherbe ɗum ɗon koto Saint-Louis. ɗum ko adi nde omo yaaha jangguinoyde to duɗal towngal woni école normale supérieur mo Dakar hande wiyete ko FASTEF. e nder waylo waylo badno to banggue lowdi fannu janguin dartol ha e werto leydi o waɗi hen gueɗal timmugal e nder Afrique. saabu ni o tawtorama pottital bannongal to Abidjan tawangal pottital yahata ko yurnetade lowdi janguin to banggue dartol e werto leydi wonande Afrique ko jiiɗani ko tubakoɓe goppunoɗo. Amadou Moutar Mbow woni jagorɗo kalfinaɗo ko faati e jangde kam e pinal kono ɗum ko guila Sénégal heɓani jeytare mum saabu ko tuggi 1957 ha 1958. caggal ɗum o woppi goppugol makko noon e jeyno e sababuji ɗi darade haɓanade Sénégal beɗene heeɓa jeytare mum. nde Sénégal heeɓi jeytare e 1960 caggal mum o artoyi ngam waɗede jagorɗo kalfinaɗo ko faati e jangde e nedi. ɗum ko tuggi 1966 ha 1968 nde ummingal jagorgal o waɗa jagorgal kalfinagal ko faati e pinal e cukagu 1968 ha 1970. woddemo cuɓaɗo suudu sarɗiji leydi Sénégal ɗum ni kadi o woni ɗum. Allah waɗimo kadi wonde conseil municipal toon to Saint-Louis. Amadou Moutar Mbow kadi Allah walli ɗum e saaha laamu maître Abdoulaye Wade o suuɓa ngam ardade jonde disnodiral ɓiɓɓe leydi Sénégal ngam tabitinde gotagu gonɗen koye 2008 e 2009. nden jonde ni waɗi hakke hitande caggal mum o jebbile ardinoɗo laamu ngu yonta Abdoulaye Wade. ɗum ɗon ko wonno gartam miijoji maɓɓe ɗoɓe tunguno ko ina wawa nawrude leydi Sénégal yeeso taw koye gotagu ɓiɓɓe ɗum fof. e nden jonde tawtoranomo hen partiji politique kewɗi kono kadi e pelle ɗe ganduɗa ɗe ko pelle jabureje ceertuɗe. Amadou Moutar Mbow wona leydi Sénégal tan naftori ɗum, wona Afrique tan naftori ɗum, saabu o woni kolaɗo kuuɓal fedde UNESCO. hade makko wonde kolaɗo kuuɓal noon o adi ko wonde kolaɗo kuuɓal walla cukko gardiɗo 1974 ha 1987 ko nden
o waɗa secrétaire général fedde wiyetende UNESCO. ina jiya noon e golle ɓurɗe mantinde ɗe yimɓe mbawi teskade Amadou Moutar Mbow ɓuri tengtude saaha nde woni UNESCO darade ha dartol Afrique bindanongal e ɗemɗe Faraysi ɗemɗe anglais watta e ɗemɗe Afrique mawɗe ɗemgal Pular ko hen jeeya. ɗum ɗo tarihi yejjitta darde oɗo sagata ganduɗo fayidagal ɗemɗe Afrique yankoje. Amadou Moutar Mbow e nder gurdam mum darima hakke bawɗe mum dardi e sagataɓe wonɓe nder Afrique. Leyɗele Afrique keɓa gueɗe mumen ɓuuri tengtude to cetal fedde gotago windere nde o dardi hen e sagataɓe wonɓe darannoɓe on saaha gueɗal ɓaleɓe e nder aduna o. kanko Amadou Moutar Mbow nde ummi UNESCO o waɗanama teddule timmuɗe saabu teskede wonde darde nde o dari e tew yettini to ngal ɗon gollorgal hani eɗen mbawi wiide ngal battini walla dewgol makko ɗon battini e nder gurdam makko. Amadou Moutar Mbow yaltini kadi defte kewɗe defte ɗe ganduɗa ɗe jahata koko fati e ummital Afrique defte gabbitiɗi e mictiyankagal woni philosophie e kadi kuccam aduniyankejam e yiyande hesere kono kadi to banggue kumpital aduniyankewal jaɓɓal mum holno foti yawude. kanko Amadou Moutar Mbow o gollinima leydi Sénégal o gollinima Afrique mataw ni ko ɗum woni sababu guila e gurdam makko waɗa ɗo mawningol e nder hitande 2021 duuɓi temedere ɗe Amadou Moutar Mbow tawtora. ɗum ni woɗɗani wonde jaltal makko gaddanal to banggue rendo ngalaw yaltuno saabu caggal mum o yiita ko e gueɗe mawɗe woni jalti mawɗe walla fottiti mawɗe. hayso tawi gurdam makko foof rokki ɗum leydi makko leydi ndi o wawa yobde ndin leydi kadi darima e gardigo Macky Sall innirimo duuɗal jaaɓi ha tirde gongal to jaam ñaajo innira duuɗal jaaɓi ha tirde Amadou Moutar Mbow. Amadou Moutar Mbow kadi heeɓi seedanteje mawɗe o waɗama docteur honoris causa ɗum ko mande cettugol wonande nokkuji mawɗi to banggue jangde e to banggue gandal o waɗama ɗum kuyne abbo e laabi 4 e nder duuɗi jaaɓi ha tirde mawɗe walla nokkuji gandal. kanko Amadou Moutar Mbow walla mbiyen professeur Amadou Moutar Mbow o darima kadi e kala saaha nde fitinaji mbaɗi ngam gotago wawa wodde e nanodiral e nder leydi Sénégal. leydi Sénégal wasi goto e ɓiɓɓe mum wasi goto e jagge mum jagge gurɗe gurdam timmuɗam julɗo balɗe kono noon ɗen balɗe kadi ɗi ngala gacci. Amadou Moutar Mbow heeɓi gueɗal kadi e nder Afrique e nder aduna o foof e leyɗele tubakoɓe hay ko wona ɗum hani to leydi Maroc ɗo ganduɗa ɗo omo jeeya ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni académie woni jonde micco gandal walla jonde micco anduɓe to leydi Maroc ɗo. ɗum ɗo jagal leydi Sénégal waasi e oɗo wendogo 24 lewru septembre 2024 e inde boowal ganni eɗen ñaago nde Allah yurmotomo yaafo.